eyyi nayi ɗiɗi ni ɗi gardatno ɗi gardani noon par ce que coggue ɗe fof garani mbolem coggal e ngal pullo addatno kam e capato ngal arani nayi seeɗa seeɗa gari ɗo ɗinne koye saret ɗi carsa ɗi gari eyyi sababu ko haɗi fulɓe ɓe gara fulɓe ɓe ko yiɗɓe kamene koye mumen ɓe totte hujja mumen e daral he par ce que nino daral ngal nino ɓe darori e fulɓe jiyani en koye mumen ko ɗum addi guere o eyyi te ɗum hande ɗum ko famɗi ko ari ko ɗo boom ko haalaji ɗi mbasi heɓoyɓe foof kono siɗi keɓoynoɓe foof ne ɓe garatano fotɓe wiɗɓe foof nan na kamen keddino kono luumo aroyo ngo ɗum ko famɗi ko ari ko ɗo luumo aroyo ngo si Allah jaaɓi arata ɗo minen jiiɗi hakkude remoɓe e aynaɓe laamu ngu daro hen mo kala o holla ɗum ɗo foti fot kono min mbawa wonɗo toujours hande ɗo sa ari ɗo e darale boom ɗa won no ɓornorɗa boom an e hoorema ɓe cukkanɓe ma bisita ɓe bisita woɗɓe ɓe te minen jiiɗi ɓe foof ɓe ponde gannaaw minen foof komin citoyen du Sénégal minen jiiɗi minen foof min ponde somin gari e darale mo kala weeɗe ko jiiko min ponde ɗum min jiiɗi ɓe garanno ɗo ɓe cupto fulɓe ɓe legle ɓe nanga ɓe lamɗo temen nayyi jogoɗa moto cukkodira e won motoji ɓe goppa ɗin ɓe nanga moto ma ɓe lamdoma kalis ta ɓe daara e ɓornugal ɗum foof minen jiin to nder te minen jiiɗi yo ɗum itte commanda o gonɗo ɗon e on ne minen jiiɗi yo itte si ɗum ɗon ittaka min jokkat minen mbaɗa guerew ha nde ɓe daari hen foof nde ɓe jiiɗi itte ɓe daro hen kono si ɓe daraki henne min jokkat minen mbaɗa guerew luumo araw ngone ha si Allah jaaɓi min mbaɗat guerew no waɗi hande julaɓe sayi ɓe garani ɓe gaddani ɗo nayi mumen ɓe gaddani ɗo baali mumen won probléme goto mo ganduɗa hoorema ko baɗɗo ɓe foof ɓe mo mbaɗan nakkarlu wona noon pour wiide o mbiya o mana won probléme baɗɗo ɗo wiyete lumbal probléme o nde mbo waɗi yimɓe ɗiɗo rek kaaɓi e ladde walla yimɓe jogo e neɗɗo goto kaaɓi e ladde nde ɓe kaaɓi ko Allah watta ko waɗi goto maayi goto gañima ina fonno fot hakkude mumen kamen ɗiɗo tan maayiɗo o maayi gañiɗo o naɓe hôpital walla naɓe uddoye ɓe kontina liggey mumen ƴelliɗo on ɓe jeeyi ha to saare to ɓe nangi to gonta yimɓe sappo ɓe tan ɗawarma ɓe jarani ɓe juppani ɓe tawaka haare ɓe tinani ɓe matani ni no koddata e neɗɗo e galle ma tan galle ma waɗa caɗele nana luukari ara tawe ɗon jagge naɓe udde ɗum aynaɓe ɓe in mettini ha e caggal Allah e nder ɗum woni ko ɓuriɓe ko mettu hande ko ɓe yimɓe sappo nangaɓe ɓe uddaɓe tawaka haare ɓe tinani te haɓɓe ɓe koɓe yimɓe neɗɗo goto e yimɓe jowo walla jeego kaaɓe e ladde waɗi maayɗo waɗi gañiɗo ɓe ina foti fotɗo mumen rek ina huuɓa tak ina wasa yaha ha to saare to yimɓe sappo nangue hen udde ɓe tawaka harde ɗum woni ko metti ko aynaɓe hande jeeyaɓe e département Birkilane région mo Kaffrine kala ɓiɗɗo pullo jeeyatnoɗo naggue jeeyatɗo mbaalu jeeyatɗo mbeewa ɗum woni ko metti ɓerde ma ina welanima sa nani ina muusi e nino presse o haaldiri in premier ɓe gari ɓe mbi Samba Boyeji hirsi neɗɗo kebbima war mawɗo commandant in metti te in yarani noon te ko gaynako e joom guesa kaaɓi ɗum noon aynaɓe nani in metti ɓerɗe mumen ɓe looɓi ɓe nangi ɓe mbi hande hay goto men adata nagge mum adata mbaalu mum adata mbeewa mum saabu hande sa yi Birkilane ko aranno ko ɗo e nagge e mbeewa e mbaalu hay gaynako goto a yani ɗo gadda o nagge wona nagge wona mbeewa wona mbaalu a yino daral ngal wa yeeyoɓe jeeyani aynaɓe gadda hay goto addani ɗum woni ko metti ko aynaɓe te aynaɓe noon kamen ha hande ɗo ɓe dari ɓe ƴellani ɗon ko ɗon ɓe goni ha hande si tawi hande ha hande ɗo ɗo joɗɗen ɓe ƴettani hen mesure nangaɗo ɓeɓe koɓe nanga e waɗaɓe kaso he ɓe daara e mumen mesiraɓe ɓe jaltinaɓe guere o kombo kontinat ɗo boni hande ko Birkilane kono luumo gartaɗo kombo kontinat ɗo ha ɗo ayin haaɗi te ina wawi yaha hen min wiya ɗo goɗɗum ɗum ɓe jiiɗi fajane par ce que ina wona hunde moƴƴere gaynako e gaynako si kaaɓi neɗɗo gañima gañɗo yo uddoye kaso gañiɗo yo safre baɗɗo ko beni kala gadduno toon kaccitari garɗa a nangama e nder brigade a toon udda naɓaɗa ɗum woni ko metti ko aynaɓe kala gaynako hande jeeyaɗo e département hande mo Birkilane région mo Kaffrine ɓerde ma ne metti nde haare wonde ɗo ɗum woni ko metti ɓe ko eyyi autorité ji ɗine erago men mbiyete autorité ji ɗi ɗi pondu foof en par ce que hande sa woni autorité a woni commandant walla a woni gendarmerie walla kala ko mbawɗa won sa ari leelo gajjoɗa foof en ponda pullo séréer joola soose mandinke fondu foof en kala ko gandanɗa hoorema in jaadaki woto tigui neɗɗo goɗɗo kamen si ɓe gari autorité ni ɓe kaali hande ɓe mbi sa yi ɓe kaali affaire hande ɓe mbi sandarma ɓe ɗo jagga yimɓe ne tampina
ɗum ko goonga par ce que ɓe ngarat ɓe nanngan leñol gotol ɓe lamɗo dentité wadde deggela sa dañi dentité o sina dañi dentité ɓe ma jomno ɗum ne min jeeyi luumoji ɗum ne wona hunde welde te danaka sa laari ko sengo woto ɓe kayɓaten sukki ɗum ne min jiiɗi yimɓe ɓe daro hin ndara ni no ɓe lam sa andi mo neɗɗo dentité mo jogui dentité o hollima woppu ɗum o yaaha hajuma ala e on so ala dentité wi ɗum yaha ɗaɓɓoye dentité sen kawri janggo ha mi nanggatma kono fotani ɗum nanggu waɗa ɗum e oto lowa toon yimɓe sappo walla yimɓe nogas haɗa ɓe lamɗo ɗum ne lawol jaɓani ɗum ne wona lawol ɗum daminen laasa message o gandanɗa hoorema hande ɗum ko waɗi ɗo ni no aynaɓe mbaɗi ɗo boycotté hay goto arani ɓen ko in ɓesdoto noon si ɓe daraki hen ɓe wonɓe kaso ɓe jaltiniɗe miɗen continue luumo goɗɗo garatɗo e luumo goɗɗo garat e luumo goɗɗo garatɗo ma ɓe jaltina jaggaɓe par ce que ni ɓe nanguide ɓe rewani bolol in jaadaki min gondani hen hande min gondani hen janggo luumo birkilani hande kala jiiɗo ngo sa ari a wullat par ce que wona ni ngo fotno wa ɓe fof looɓi kala ɗo gaynako wonɗo région Kaffrine aɗa looɓi a arani te luumo garowo koko ɓesdata si ɓe garetani koɓe mbaɗi koɓe goppi jaggaɓe ɓe mbaɗani min continue luumo garowo min continue garta e sin jaari international min mbaɗati